الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هندي الأربعاء جيت تبرر لور رمضان هجرة النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم ديغا مكة يوغا مدينة وجنيرة تمت الناي اتشبت الناي اجيدي يا دوري بينو غاس اجوي لورو دي دابرو ميلادي يدنيغو النبي عيسى وجنيدي دي بينو غاس اجيغو en ɗon fassira deftere Allah teddude en ɗon nder surol Baqara en ummiran dow ayare wala junaha alaykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من كتبة النساء وأكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غني غفور حميد. جميراوي ولا جناح عليكم غتش ولا دومودون فيما أردتم به دمكو أن فئني كو أن سبي من خطبة النساء مو يغروبه أندر إدامات أكننتم كوكما أن سودي في أنفسكم هايون كي جمودون علم الله جميراو دو عندي أنكم نؤمن ستذكرونهن أن تمي أن إنن ببيتيغا ولكن لا تواعدوهن ولكن سكاي لا تواعدوهن تو إينو ترايبه مبتيغال سران دو كو سودي ولا تعزموا تو أني أقد النكاح أقد حقك النكاح تيغال حتى يبتغ الكتاب هانا انتصرت جزده كو واجبادم كو إدى يتا أجله جزده مودم واعلموا أن الله جميرا ويعلم ودو أني ما في أنفسكم دريون كي جمورون وني دريون كي جمورون فاظروه رنتيب كو رنتيمو واعلموا أن الله عنده جميرا غفور ويافتو دو حليم ومويدو. ayare ɗo nde wari nde ɗo jokka dow ayare nde en fassiri Kenya haala edda mayde, sey nde wardi be kiitaji tati. arande nde ɗo haɗa
to rooɓe waɗa tegal ko kuma to ɗum te'a rooɓe nder edda. Ɗiɗaɓol bo ɗo harmina muñugo debbo be anniya tegal nder edda. Tataɓol bo ɗo dangna goɗɗo sappa debbo muygal nder edda. Jomirawo wi wala junaha aleykum fima aradtum bihi min kidbati nisai. Gacce wala dow moɗon fima aradtum ɗum ko on fe'ini ko kuma ɗum ko on sappi fi kidbati nisai ha muyugo rooɓe. Gacce wala ha dow moɗon debbo to goriko maayi oɗon nder edda. Woɓɓe nder modiɓe ɓe yehi kawlu ɗiɗi. Modiɓe feere ɓe wi a'a ɗo wolwana kala edda fuu muɗum, mana edda mayde be edda shergal fuu. Woɓɓe bo mbi a'a ɗo wolwana edda mayde tan haɗɗo. To nden ayare may bo nde eftan manaji may ɗiɗi fuu, eftan edda shergal, eftan bo edda mayde man, amma maran ko moyjo maran wajhu muɗum. Ha haala edda mayde goɗɗo to debbo maayi, gorko mum maayi, nden oɗo waɗa edda, dagi goɗɗo sappa debbo man be anniya yiɗi te'ugo mo. Hujja diga hadisol annabi sallallahu alaihi wa sallam ko wari ha nder muwadda Malik benanta sahihu. Fadimatu bintu Qaysin wodi sahabojo mo wiyanno Amru ibnul Khattabi ɗon no te'a mo. Nden Amru ibnul Khattabi maayi, nden ɓe gaddani annabijo habaru. Nden o wari o tawi Fadimatu bintu Qaysin, so o wiyata mo kuni inda ummi sharikin wala tasbiqini bi nafsiki. O wi jooɗu waɗu edda maɗa ha debbo biyeteɗo ummu sharikin ɗo, amma bo ta artam ha hoore maɗa, ta artam ha hoore maɗa, mana ta a arta a waɗa tegal. Riwaya feere sei wi a'a ko sappata nawai haala ta waɗa. Riwaya man wi fa iza halalti fa azinini, to a datti mana to a timmini edda maɗa ɗaɓɓutu izini ha am tawon baka a waɗa tegal. Ai anko Fadimatu bintu Qaysin oɗo nder edda on, nden annabijo sallallahu alaihi wa sallam sappi mo kaɗo ɗo. Kanjum waɗi nde o timmini edda mako annabijo sei hawti mo be nanta Usamatu ibnu Zaydin. Ngana waɗi Usamatu ibnu Zaydin te'i mo. To woɓɓe haɗɗo nder modiɓe fu sei hosi ɗo on woni hujja maɓɓe. Dagi a sappa debbo nder edda maako hande mi yiɗi te'ugo ma, to haɗɗo sei modiɓe waɗi komguli. Ɓe mbi lollugo nder komguli may ni, ɓe mbi goɗɗo dagi o wi'a innaki ladayya la azizun wa inni fiki la raghibun. Ta goɗɗo sala wi'ugo ɗo, mana to wari ha nder ma edda ma ko yiɗi sappugo mo, to o timmini edda yiɗi te'ugo mo, sei wi'a mo innaki ladayya la azizun, mana an ɗo a tedduɗo ha am, nden bo to ha a timmini edda maɗa miɗo mari haaje. Goɗɗo sappira mo kalimol ɗo. Haɗɗo mamodi ɓe waɗi komguli wi'a ay ɗo laɓɓini yiɗi te'ugo mo on. A ta laɓɓina, sappani mana mo, kai wanci an ɗo a boɗɗo, to na ngam aɗon nder edda kam sei jeeɗa banni, mana to na ngam aɗon nder edda ka dami te'eteɗo, to sei sappa mo banni. Kalimawol a sappi mo ɗum tegal amma a waɗay sarihu, mana a laɓɓinay a te'an mo, ɗo on dagi. Amma to goɗɗo wangini te'an mo, to ɗo ko o yotti ha ko haɗago. Kanjum waɗi jomirawo wi wala tazimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wala junaha alaykum fima aradtum bihi min anfusikum wala junaha alaykum fima aradtum bihi min khidbati nisai. Alima Allahu annakum sataskurunahunna. Ay jomirawo andi ko waɗi jomirawo dannani on sappa ɓe, harminani on bo on te'a on muya ɓe ɗo, haɗi on te'ugo, dannani on sappa ɓe, harminani on bo on wanginana ɓe. Jomirawo wi alima Allahu, ngam jomirawo ɗo andi annakum no onon sataskurunahunna, sei waddi siniwol sawfa, ay on tammi on innan ɓe be tegal, mana on anni on tammi on innan ɓe haala tegal ɗo. Kanjum on waɗi o dannani on
on sappa ɓe ɗo sataskuruna walakin la tuwaiduhunna sirran amma to inotire be maɓɓe do asiri haɗo modi ɓe wi asiri ɗo nufa to sappa ɓe o lela goɗɗo ha maɓɓe wi'a ɓe aa mi tammi te'ugo maɗa to eddima timmi koko mi yiɗi a eftanam alkawal en gaɗan tegal nder asiri woɓɓe modi ɓe bo sappi kalimaji ɗuɗɗi ha nanta dow sirruɗo ha ɓe waddi komgol ala za'amat basbasatul yawma annani kabirtu wa an la yusinu sirra amsali ɓe ɗo soma tegal be nanta sirru ha maɓɓe kanjum jomirawo wi alima allahu annakum sataskurunahunna walakin la tuwaiduhunna sirran hatta yablugal kitabu ajala ta on inotira be maɓɓe tegal dow asiri ha nanta bindol mana ko woni alkitabu haɗɗo walakin la tuwaiduhunna sirran hatta yablugal kitabu ajala ko woni kitabu haɗɗo illa an taqulu qawlan ma'rufa naam illa an taqulu qawlan ma'rufan sai dai walakin la tuwaiduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa ta on inotira be maɓɓe dow asiri on te'an ɓe sai dai dagi on bolwa kalimawol bongol illa an taqulu qawlan ma'rufan dagi a soda hunde ko sabulu ko hunde fere ko debbo siddiɗo naftirta to aɗo yiɗi ɓangugo mo sai a yarana mo ko kuma a hokka goɗɗo yarana mo a wi'a mo lallai miɗo manga ma wance to a wimo kalimol ɗo miɗo manga mani to a sappi mo on qawlan ma'rufan hanko debbo ha ɓernde mako oɗon nder suno amma bo o nanan lallai wod marɓe haaje mako kanjum woni qawlan ma'rufan ɗo ko kuma a lenda mo hunde tan ta a wolwa to a lendi mo hunde tan a wolwayni ayi ɗum ma'rufun a waɗanimo to zai jamirawo wi wala tazimu ugdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala wala tazimu to anniye ugdatan nikahi haɓɓugo tegal hatta yablugal kitabu ajalahu hananta sarti wajibi ɗum ɗo hewta jisde muɗum ɗo ayara ɗo wari nde ɗo sembiɗina nda kaɗa ɗum tegal to waɗe nder edda to haɗɗo woni ɓe fotti ha kaɗo ɗo edda ka fotan haɗɗo edda shergal be nanta edda mayde fuu edda shergal be edda mayde fuu fotan ha nokkure ɗo kanjum on wala tazimu ugdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajalahu haɗɗo to goɗɗo anniya haɓɓugo tegal ta on anniya on haɓɓan tegal sei to sarti hewti jisde muɗum to ɗo modi ɓe se sendiri komguli haman ɓe waɗi komguli ɗuɗɗi nder ko ɓe wi hamɓe modi ɓe wi ɓe fuu maɓɓe modi ɓe pat fotti dow ijma'u tegal haɓɓangal ngal edda ngal vonningal mana ngal wala to ni tegal haɓɓama dow edda ngal wala jotta kam haɗume on ɓe narrayi jotta ka to ha goɗɗo ɓeeti o haɓɓani debbo dow edda noyi jotta ka ta'abbudu tahrimi wonata hakkunde maɓɓe na ko wala ta'abbudu tahrimi woni ta'abbudu tahrimi mana o metata o ti'amo har abada ɓe karamto ɓe harmidiri hakkunde maɓɓe to ɗo ɗuɗɓe fuu haɗɗo woɓɓe mbi har mai wawan o te'amo ɓaawo to o timmini edda mako woɓɓe bo mbi ɗum harmi nden ɓe lori ɓe fotti to ha goɗɗo o haɓɓani debbo nder edda nden o nastidi be maako nder edda man to ɗo ka ɗuɗɗum nder jumhuru modi ɓe pat yehi dow ta'abbudu tahrimi on o haɓɓani mo o nastidi be maako to ɗo ka ta'abbudu tahrimi haɗɗo kam mana ɓe karamtiri nder man kanjum kongol sayyidina Umar be nanta Lays ibn Sa'ad be Abu Hanifata be Ahmad ibn Hanbali be nanta Lays ibn Sa'ad haɗɗo ɗuɗɗum nder modi ɓe pat ɓe fotti haɗɗo dow ta'abbudu tahrimi ɗum woni ta'abbudu tahrimi bo to ha goɗɗo o haɓɓani debbo nder edda ko o andi ko o anda nden bo o lori o nastini be debbo man ɓe karmidiri hakkunde maɓɓe ɗuɗɗum fu yehi dow komgol ɗo amma woɓɓe wi tegal man ngal bonningal irum Sayyidina Ali be Abdullah ibn Mas'udin be Imam Shafi'i be nanta Abu Hanifata hamɓe ɓe yehi dow tegal bonningal amma
o wawan o tefa debbo man ɓaawo ɗoɗɗon. hujja maɓɓe haɗo sey woɓɓe fereyi ɓe mbi imam malik fuu lorti dow konngol ɗo, nane o ɗono dow konngol seydna oumar, ngam seydna oumar may o lorti dow ta'abbudu tahrimi man be haadisa peɓɓuɗum hakkunde woɗi sahabojo bi'eteɗo ruwaysidu sakafi, o te'i debbo bi'eteɗo ɗulayhatul asadiya, nden bo nder edda muɗum nden seydna oumar heɓi habaru sey leli ha dow maɓɓe sendi ɓe, nden o hokkano ɗum sadaki ko nden sey itti sadaki man hokki ha nder baytal mali, sey habaru man hewti seydna ali, nde hewti seydna ali sey seydna ali wiyata rahimallahu amirul muminina fama balu assadaki wa baytul mali innahuma qad jahila fala budda lil imami an yaruddahuma ila sunnati. Se ɓe mbimo fama taqulu anta qala yufarraqu baynahuma wa yuɗi sadaq wala yujladu alayhi wa alayhi sadaqi bima stahallaha minha wala jalda alayhi ko wala jalda alayhima. hadis o ngo lori ha nder Muwaɗɗa Malik. Ruwaysidu nde o te'i debbo biyeteɗo layhatu ɓe matini seydna oumar sankiti tegal maɓɓe o hokkayno sadaki, sey hosi sadaki ha nder baytal mali yoɓi, nde hosi sadaki yoɓi mo o wi bo ɓe karmidiri hakkunde maɓɓe ta'abbudu tahrimi. se habaru hewti seydna ali se wi allah hinno amiral muminina ɗum kalimawol ngol enɗam ɓe mbiyata goɗɗo ko o geeta fu ha zamanu maɓɓe rahimallahu amiral muminina fama balu sadaki o baytal mali, ɗume hawti sadaki o ɗo ha baytal mali. ay ɓe pat maɓɓe ɓe huwi dow ɓe anda on dow majjere on, nde ɓe huwi dow majjere bo ko woni dow maɓɓe ɓe lorna ɓe dow sunna, kanjum ɓe wondi ɓe makko ko seydna ali, sey ɓe ƴamtimo wakkatiyel man ɓe mbi to e ko a wiyata an, nder maɓɓe hasanul hasan woni hasanul basari woni, o wi e ko a wiyata, o wi ɓe senda hakkunde maɓɓe, nden bo o yoɓa sadaki ha jawdi maako ngam ko o dattinani hoore maako, amma bo o ɓoccatake, nden debbo man to o timmini edda muɗum dagi bo o tefa mo. nde ɓe ngari ɓe geccika seydna oumar sey ummi o va'i mimbar, ɗum ɗon nder kususiyaji maako, nde o va'i ti mimbar o dari sey o ƴoni ayyuhannas ruddu aljahalati ila sunnati, mana o wi onon yimɓe ware ruɗɗite majje ɗo, mana Ruwaysidu be nanta ɗo layhatu ɓe majji min ma mi majji, seydna ali lorni amin ha dow lawol ngam man luɗɗite majjere ɗo ha dow lawol. ɗo ɗon nder kususiya seydna oumar, hanko o hokkan fatawa ko o ta'an kiita, to o tawi kiita to sawaba warani mo oɗon lorta dow sawaba o ƴaggatako. ay ɗon nder qissaji makko lolluɗi wakkatiyel oɗo wolo haala sadaki, o wi sadaki ñaaɗi ɓe acca ngernugo sadaki, o wi kala mo sallini sadaki bana kaza o ta'i fuu ɓe yecca mo o ta'an kiita dow muɗum ngam may sadaki sala kaza. o wurti debbo feere sey aati mo sey wi e ko a wiyata be konngol jawmirawo walaw atayta hunna ide hunna qintaran, e ko a wiyata dow konngol jawmirawo wi ko da a hokki debbo sadaki ma ko qintaru bo ɗum darbun minal mali, jawdi ɗundi on pamarum man ɓe wi fuɗɗi diga geeloɗi ujunere, kanjum on a hokki debbo sadaki. woɓɓe mbi dinaru ujune 10 ko ujune 100 o nufete be qintaru ɗum jawdi ɗundi on. o wi e noyi an umaru debbo man inde makko Shifaw, o wiyata seydna oumar e noyi allah dangnanta amin hunde a harminana amin nde, allah dangnani amin sadaki ɗuɗɗum o wannayi amin kerol, an a wiya a waɗanan amin kerol. seydna oumar so waɗi ka marugo hoore maako, oɗo mara hoore maako, o wi kullu nnasi fukaha illa Umar, o wi hatta nisa fukaha illa Umar, o wi yimɓe pat ɓeɗo mari andal sey Umaru feere muɗum, oɗo mara hoore maako, o lori o waɗi ɓe waɗi yekuwa, o wi ko moye waɗa sadaki no yiɗi, yimɓe pat ɗo mari andal sey Umaru tan woni majjuɗo. ɗo woodi nder modiɓɓe Abbas Mahmoud al Aqat, o wallifi deftere nder wiyetende Abqariyatu Umar, nder ko o wi ɗo ɗum ɗon nder sembe on, sembe goɗɗo to yetti sembe gonga ha woni fu o do'idan be maka ko kuma o ummidan be maka, to wakkati do'ere on o ronda gonga makko o do'ida be gonga man, to wakkati ummugo on bo o ronda gonga makko o ummida be man. ɗo wala ɓe mari ɗum ha nder sahaba en fu sey seydna Oumar feere muɗum. ɗo haɗo ɗan waɗi seydna Oumar sey o lori dow qawlu mako wiigo ta'abbudu tahrimi go,
o lorti o warti dow konngol Seydina Ali o wi jotta kam ko moyjo acca majjere warta dow sunna o woni sunna ɓe sendi hakkunde ɓeɗo ɗo o lornan sadaki maako hota baytal mali nden bo oɗo yoɓa sadaki nder jawdi muɗum to oɗo ɗo timmini edda bo o lora o tefa ɗum o muuya ɗum nder muuyoɓe to jaɓi mo o ɓaga mo to ɗo kanjum waɗi imam malik maje o warti ngam imam malik hanko fikku mako ko nde ɗo yara ɓe fikku Seydina Umar kanjum waɗi ɓe tawi konngulu ɗiɗi fuu ɓe tawi ta'abbudu tarimi ha wolde imam malik ɓe lori bo ɓe tawi adamu ta'abbudu tarimi ɓe tawi ha harmi ɓe ta'inira ɓaawo to ɓe nastiɗi nder edda ɓe tawi bo ha o lorti o warti ɗo kongal Seydina Umar kanjum ibnu habib nder malikinko en hanko o hoosi konngol adamu ta'abbudu tarimi nden laysumnu saad bo hanko bo o hoosi konngol do ta'abbudu tarimi man kanjum konngol men ɗiɗi fuu ɗiɗo hama saba maliki ɗi huureteɗi kanjum waɗɗo ɓe mbi alkali on larata ɗum non woni maslahaku hakkude terotoɓe ko kuma ellaka ɓe gaddi ɗo to ɓe gaɗi ka dota gangan on ɓe gaɗi mana ɓe gaɗi ɗum be haɓɓere on o andi edda ɗon o haɓɓani debbo nder edda man nden bo o nastiɗi be mako to ɗo kam alkali tabitina ta'abbudu tarimi ko kuma hakimu tabitina ta'abbudu tarimi hakkude maɓɓe dow qa'ida man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi to goɗɗo o hafini hunde diga wakkati mare waray to o hitore be haɗego hunde man kanjum waɗi hamɓe dow qa'ida ɗo ɓe yahirta nden to bo ɗum laari tegal ɗo ngal waɗama nder majjere on mana ɓe anda kiitaji edda ko kuma ɓe anda nyalɗe edda ko ko nandi be man majjere on ɗum waɗira to ɗon bo ɗum wonna hakkunde maɓɓe mana tegal may ngal bonningal amma debbo man lora fuɗɗita edda to timmini edda oɗo ɗo man to yiɗi mo te'amo to yiɗi bo goɗɗo feere te'amo to halis o nden modi ɓe lori yehi konnguli feere feere woɓɓe feere wi to jotta kam tegal haɓɓangal dow edda nden bo ɓe nastiɗi ka ngal bonningal to jotta ka no ngal woɗitirta mana debbo man to o waɗi edda man ha o woni ɗo o jokkatana ko o loro o waɗan edda feere to haɗo woɓɓe nder modi ɓe yehi ɓe mbi aa o waɗan eddaji ɗiɗi o timmina edda kaaɗo ɗo kam woɓɓe nder modi ɓe ñaɓɓinɓe ɗon nder malikinko en andalus ɓe wi eddaji tati woni ha o darino ha edda ɗo ko o timmina ka to o timmini ka sey o loro o waɗa edda ɗiɗaɓa mana o lornita edda ɗo ka wonni ngam o haɓɓino tegal nden o lora o waɗa istibra'u o wi aa eddaji ɗiɗi tan o watta edda kaka ka wonni o woɗɗitina ka mana o lora o fuɗɗita ka diga fuɗɗode ha o timmitina ka woɓɓe mbi aa o jokka ka kanka man o timmitina ka haka woni nden o lora o waɗa edda ɗiɗaɓa amma woɓɓe wi a edda kaɗa ɗo man tan wonni ngam man o woɗɗitina ka wakkati ka woɗi fuu o dattake mo yiɗi fu te anmo kanjum ke woni kiitaji gonɗi ha les wala tasimu ugdata nikahi hatta yamuno alkitabu ajala wala mu anne anna allaha andu jomirawo yalamu oɗo andi ma fi anfusikum ko woni ha nder yonkiji moɗon fahzaruhu rentemo ko kuma lameri huuɗo ndiɗo hotana yonkiji ha fassari woɓɓe feere bo fahzaruhu rente ɗum ko on kuwata ɗo mana on renta Allah ha kuuɗeji ɗi on huwata ɗo woɓɓe mo mbi aa o ɓuri sawugo fahzaruhu rente Allah on anda ko on gaɗata fu to yiɗi on suuɗi hunde to yiɗi on wangini nde to yiɗi on ha caniji edda ko kanji ko nandi be maji ko on suuɗi be on wangini fu on anda Allah ɗo andi ko on gaɗata on renta ɗum wala mu ande anna allaha andu jomirawo gafurun o yafotoɗo halimun o muyɗo to nden ayare ɗo kayre ma nde wari nde timmiri be nanta gafurun halimun nde timmiri be jomirawo muyɗo mana o muyɗo ha aybeji ɗi ɓiɓɓeji adama waɗata ka waɗugo oɗo muñina ɓe dow aybeji ɗi ɓe waɗata fuu muɗum o wala nangitira ɗi be maji nden woɓɓe wi aa halimun ɗo holla ɗum fantingo ha yaafuwe on goɗɗo waɗa aybe o yaafa mo o waɗa aybe o lora o yaafa mo o waɗa aybe o lora o yaafa mo nanema jomirawo wi sabakat rahmati gababi hinnaye maako arti hikkere maako kañum waɗi dammugal maako ɗo maɓɓiti ko nde kala nde jeyaɗo maako wari ha maako ɗaɓɓiti yaafuwe fuu Allah bo yafanmo haɗɗo ɓe mbiyata gafurun halimun accay aybe ko irum moyejo fuu kalimol gafurun halimun ngol accay aybe ko irum ɗume goɗɗo waɗan aybe mako mawna no mawniri fuu aybe man wala no foti ha yaafoye Allah be muñal jawmirawo
aybe man yotta ha yotti fu wala no foti a yaafu e jomirawo be nanta muñal jomirawo kañum waɗi jomirawo ɗuɗugo aybeji maɗa hattamo yaafugo maɗa kanjum on fassara gafurun halimun. Nam لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة فمتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Jamirawi la junaha aleykum gacce wala dow moɗon in ɗallaktumu nisaa to on seeriroɓe aw tafridu lahunna an bimana an aw tafriduna on farliɗina on gaɗana ɓe o on hokka ɓe farida. La junaha aleykum in ɗallaktumu nisaa malam tamassuhunna aw tafridu lahunna no on gaɗana ɓe faridatan geɗal famatti'uhunna weltinaneɓe فمتعوهن لا جناح عليكم فيما طلقتم النساء إن طلقتم النساء ما لم تمسوا أو تفرضوا فمتعوهن على الموسي فمتعوهن weltinana ɓe على الموسي ɗon dow feshananaɗo risku قدره fodde ko o wawata وعلى المقتر ɗon dow ɓillananaɗo risku قدره fodde ko o wawata mata'an beltinari بالمعروف ɓe mboɗenga haqqan ɗum haqqi on على المحسنين dow wonoɓe. Jomirawi ayre ɗo nde jippi dow te'oɓo waɗoɓe tegal to mana waɗa tegal je ñalɗe seɗɗa lora sakkina debbo man ɗum laati ɗum ɗon no waɗe ha maɓɓe kañum ngal wiyete tegal muɗɗa ci'a en ɗo waɗa ɗum ha nder woɓɓe feere ci'a wodi ci'a wiyeteɓe imamiya hamɓe ɓe ɗon nder ɓe danni nikahul muɗɗati ha jotta to naati ɓe laati ɓe ɗon no waɗa ɗum goɗɗo te'a debbo ñalɗe seɗɗa nden o seera mo to sey jomirawo harmini ɗum hana annabi sallallahu alaihi wasallam haɗi ɓe sey o foti roɓe feere ɓe te'iroɓe ɓe nastidoy be maɓɓe nden bo ɓe seeran ɓe sey ɓerɗe maɓɓe ɗo nufa fa jotta kam nda aybe tegal to nda aybe cergal ɗo jomirawo sey jippinani ɓe a'a ndano on ittirta gacce man la junaha aleykum la junaha aleykum in ɗallaktumu nisa gacce wala dow moɗon to on seeriroɓe ma lam tafridu lahunna faridatan in ɗallaktumu nisa ma lam tamassuhunna la junaha aleykum gacce wala dow moɗon in ɗallaktumu nisa to on seeriroɓe ma lam tamassuhunna on memmentiray be maɓɓe mana on nastidiray be maɓɓe aw tafridu lahunna on farliɗana ɓe on waɗana ɓe geɗal to haɗo tele maɓɓe hamɓe araɓɓe nane ɓe haɓɓan tegal nden ɓaawo ɗoɗɗon ɓe inna sadaki en andi ko qissa annabijo sallllahu alayhi wa sallama hutba lolluka ka Abu Talib waɗi ha tegal Abdulmuttalibi Abu Talib waɗi ha tegal annabijo sallllahu alayhi wa sallama be Sayda Khadija no o wimo ay o wi alhamdulillahi alladi ja'alana min zurriyati ibrahima wa zar'i ismaila ay ha ragare man o wiyata nde o tindini annabijo sallllahu alih wa sallama o wi fama aradtum min sadaqin fa min mali ko on yiɗi dow sadaki ni kañum ɗo ha nder jawdiyam ɓe haɓɓi tegal nden ɓe gaɗi sadaki ɓawo ɗoɗɗon to laatake no hamɓe ɓe ɗo haɓɓa tele sey diga ɓaawo sey ɓe gaɗa sadaki haɗo moɗe wi nane maɓe andi sadakul misli ɗon sadaki maɓɓe agallo sadaki wala sala dirham 400 ko anda ko ko fotata be majum ɗima ko ko nandi be majum woodi isaji goɗɗi feere ɗon ɗi wari haala sadaki fu kanji ɗi cazuji on ko kuma ɗi larani kususiya annabijo sallllahu alih wa sallam kanjum waɗi ɓe haɓɓan tele maɓɓe diga ɓaawo nden ɓe hokka sadaki to nden kanjum ɓe mbi goɗɗo o haɓɓana debbo ɓe nastide be maako nden bo o lora o sendira be maako o innanaymo sadaki to ta o acca mo banni o waɗana mo geɗal nder sadaki man
ko ɗum sadaki mai ko hunde wonde feere o waɗanamo hunde wi'etende mut'a ndi o weltinorta mana ustanta mo haraj. haɗɗo marɓe hakkilo sewi nder modiɓɓe ɓe mbi hunde nde watta goɗɗo o haɓɓana debbo diga o nastiday be maako o seera mo mana mawnugo hunde man ɓuri wondugo be maako ñaaɗugo, ngam man ɗum ɗo mari haaje haɗɗo o laara ko o fewnani debbo man. ay ɗum nawɗum ɓe haɓɓida tegal be debbo ngal waɗama nden o nastidaka o lori o seerama, ay ɗum nawɗum ha mako. To kanjum waɗi jomirawo wi ɗum waɗanamo beltinaari. la junaha aleykum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida famatti'uhunna, weltinaneɓe waɗaneɓe beltinaari. alal musi'i kadruhu wa alal muktiri kadruhu. alal musi'i ɗon dow peeshinanaɗo mana marɗo jawdi o waɗana fodde dedei ko o wawata nder jawdi maako, mana to o tonge ɓe wi'a mo sey kaza. haɗɗo nder moɗi ɓe yahi woɓe mbi aa ta o ngakka dirham 40, woɓe mbi aa ta o ngakka reta sadakul misli, woɓe mbi aa dirham 3 he'an. ɓe ngaɗi konnguli feere amma fuu zahiri ayare ɗo wari holli en ɗume alal musi'i kadruhu, peeshinanaɗo ha jawdi o waɗa dedei ko o wawata. walal muktiri kadruhu, ɓillinanaɗo ha risku ha jawdi hankuma o waɗa dedei ko o wawata. jomirawo tongay haɗɗo sei kaza, tani goɗɗo o te'a debbo ɓe nastiday o seranmo o waɗanaymo ko ɗume. haɗɗo ɓe mbi haɗɗo urfu uwata, sei ɓe lara ɗume woni al'ada. a haɓɓani debbo a arti a waɗaninomo kare, a haɓɓanimo a nastiday be maako, kare ɗo to nder jumla sadaki on ɗe daganaymo, ngam man ɗume sei a wi a accanimo kare man be ko nandi be man fu. ko kuma a ñiɓino saare on a ɓagirimo ha maare, sei a wiya to a accanimo saare man an a accimo. to ayi o sooyi tegal o sooyi gorko amma woodi ko ustantamo suno, kanjum woni hikima ha ayare ɗo. nden jamirawo wi alal musi kadruhi wa alal muktiri kadruhi mata'an bil ma'rufi haqqan alal muhsinin. mata'an beltinari mai bo ndi laata bil ma'rufi be mboɗenga. kalimol mboɗenga bo en ɗo fassira ɗum nyalle ɗo ɗe fumaje en mbi a hokka a timmina haqqeji ko kuma a waɗa mboɗenga haɗo nde na ɗum haqqe, a waɗa mboɗenga je ittatako ma'ul wajhi, mana laatatako semtende ɗon hakkunde ma be mako warta a yiɗa larugo mo yiɗa larugo maɗa. haɗɗo kanjum woni marufu. nden haqqan alal musinina bo ɗum haqqe on ha wonoɓe kam. haɗɗo modi ɓe wi kadi e moyi jaɓata o tawaka nder wonoɓe, mana to ni a seran debbo on sendira wala marufu on nassidayi nden a waɗanaymo mut'a mai bo wala marufu, nden bo fayin kadi on sendiri non non tan nden ka a wala nder woniɓe. haɗɗo ɓe mbi marɗo hakkilo fu o daɓan o jaɓatako o tawaka nder wonoɓe ɗo na. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا هو أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. jomirawi wa in ɗallaqtumuhunna to on seeri ɓe min qabli an tamassuhunna iga on memtirayi be maɓɓe wa qad farabtum lahunna faridatan haqiqa bo on gaɗani ɗo ɓe on farliɗani ɓe sadaki ko on hokki ɓe sadaki fa nisfu o reeta ma farabtumu ɗum ko on farliɗini dow maɓɓe mana reeta sadaki man illa an yafuna seedey hamɓe rewɓe man to ɓe yaafi aw yafu alladhi biyadihi uqdatun nikahi
ko kuma mo haɓɓode tegal woni ha juuɗe muɗum yaafi. Jomirawo wi wa anta funo on yaafa huwa kanjum ɗo akrabu ɓuri ɓaddugo littaqwa hakkulol Allah. wala tansaw tata ngejjite fadla ɓural ko moƴƴere baynakum hakkunde moɗon. wala mu ande anna Allah andu jomirawo inna Allah andu jomirawo bima tamaluna ɗum ko on huwata basirun o anduɗo. haɗɗo ayare ɗo nde wari nde wangini dedei ko ayare salinde luttino. ayi ayare salinde kam nde waddi kiita to goɗɗo haɓɓani debbo o seeri mo diga o waɗanaymo sadaki. to haɗɗo bo nde waddi to o seeri mo o arti bo o waɗanino mo sadaki no yotta ka o arti o inni sadaki ko o inni ɗum innugo ko o waddi ɗum waddugo ko o hokki hokkugo amma sadaki kam waɗama. to kanjum bo ɗo kiita man haɗɗo modi ɓe wi ayare ɗo nde wari nde ɗo sottina kiita ayare wari suratul azab ya alladhina amanu idha nakatumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama alaykum min iddatin tataddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila ko ni nde wari no ha suratul azab to nde wari nde ɗo yecca to ha mumini en te'iroɓe nden bo ɓe nastiday be maɓɓe ɓe sendiri ngam man wala edda wala bo sadaki. to ayare ɗo sei wari nde ɗo waɗana roɓe geɗal ɓaawo haɓɓode ɓe nastidama ko ɓe nastidaka fu. kañum jamra wi idha talaqtumu hunna to on seeri roɓe malam tamassu hunna on memtiray bo be maɓɓe nden wa alhaali yake man bo qad farabtum haqiqa on wajibinino ɓe on waɗanino ɓe faridatan sadaki. qad farabtum haqiqa on saddikino faribatan sadaki on waɗanino ɓe sadaki. to jamra wi fa nisfu ma farabtum to ha on seeri ɓe on nasiday ɓe maɓɓe nden ka reeta sadaki ɓe mari illa an yafuna sei to hamɓe roɓe man on yaafi. to hande debbo ankon o wi o waɗi tanazulu o accinima ndeni ha on sendiri on nasiday kay sadaki ma ko reeta man je Allah wajibini mo ma o accinima. ko kuma a'a gorko hankon o wiyata kay nde ha en teeri en nastiday nden bo shergal fe'i hakkunde meɗen mi accinima sadaki ma. to ni waɗa ɗo ka wala gacce kadi mon wala juna hulata haɗɗo ni illa an yafuna aw yafu allazi biyadihi ugdatun nikahi. haɗɗo sei bo to ɓiɗɗo debbo pamaro na hanko mari bawɗe maako ba ɓe mbi walojo maako haɗɗo waliyu maako wi'a a'a kañum yaafi hanko debbo o ƴamaka haɗɗo. ko kuma a'a wakilijo gorko ko mo darata darnde walo ha maako waliyu amri hettino shani maako ha tegal no o wi'a a'a minon bo min yaafi wakkere amin aw yafu alladhi biyadihi ugdatun nikah. to haɗɗo ayara ɗo nde wari nde ɗo tabitina kiita kayeha kiita debbo to ni o haɓɓanama tegal o innanama sadaki bo to reeta sadaki kam laati je maako nde haɓɓode gasi sei to o yaafi ko yimɓe maako walo maako yaafi ko gorko man wiya kañum bo acci je wakkere mum ko yimɓe muɗum acci. jamira sei wi wa anta fu huwa aqrabu littaqwa no on yaafa kañum ɗo ɗum ɓuri ɓaddanago ha kulol Allah mana kulo Allah kam yaafan. haɗɗo woni ɓe wi ɓe ɗiɗi fu ɓe solnama debbo man yaafa to yaafugo ɓuri maslaha ko ha gorko ɗo tampuɗo to ha oɗo ɗo hoosi resa sadaki ɗo ni o heɓatano o ɓangira goɗɗo feere to nden ka debbo man yaafa. ko kuma gorko hanko bo ɗo yiya debbo ɗo tampuɗo reta sadaki ɗo woodi ko nafata mo ha cani mako to hanko o yaafa. to sei ɗum laara maslaha ko haɗɗo yaafuye ɗo laatanan maslaha kuji moy je wakkere debbo na ko wakkere gorko to mo yaafi fuu o huwa aqrabu littaqwa kañum ɗo yaafuye ɗo ɓuri hananta kulol Allah. wanta fu aqrabu littaqwa jamira wi wala tansawul fadla baynakum tata yejjite ɓural ko moƴƴe gonɗe hakkunde moɗon. haɗɗo moɗi ɓe wi jamira ɗo sappa wi wala tansawul fadla baynakum ɗume on fuɗɗi tegal man ay ko yidde
ko daraja ko teddingo nden cergal ka wari feƴƴi on aaridijum on to yimɓe yejjita faddu arande ɗo moƴƴere arande ɗo to yimɓe yejjita ko kuma haɗɗo ammul on worɓe to yejjita moƴƴe ɗe worɓe ha dow maɓɓe worɓe bo to yejjita moƴƴe gonɗe ha dow maɓɓe ko kuma ɗo hettani ko moye be ko moye fu wala tan sol fadla baynakum wallahu jomirawo inna allah andu jomirawo basirun o anduɗo bima tamalun ɗon ɗum ko on huwata haɗɗo ayare ɗo kayre bo nde wari nde ɗo timmitina kiita man banni jomirawo andini en oɗo andi dede ko en kuwata fu naam حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين جمرا في حافظوا ndene على الصلوات دو جلده والصلاة الوسطى جلده شكاره وقوموا dare lillahi ngam Allah qanitina on ɗowtiɓe ayare ɗo nde wari ha siyaqu caka ayaje kiita diga yasalunaka maza yunfikuna kiita amrumnul jamuhi ƴami koɓe satkata ɗum pat majum ɗum wari nden kutiba aleykumul qitalu yasalunaka anil kamri wal maisiri yasalunaka wala tankihul mushrikatu nden yasalunaka anil mahidi ɗi pat maji wala tatadullah urdatan li aymanikum nden ɗi fuu haala cergal wari nasti kiitaji on ɗiɗo jeerindiri diga haala ko satkete nden haala konu wari nasti handen haala dagi ɗum haala mbal be nanta caca ko karam ɗum nden haala ko satkete lori ɓawɗini nden ɓawoɗo ɗon haala te'eteɓe wari nden ɓawo tegal haala kiitaji hayla wari ɓawo kiitaji hayla kiitaji kunoyeje wari ɓawo kiitaji kunoyeje nden ɓawoɗo ɗon kiitaji cerle wari cerle nden ɓawoɗo ɗon kiitaji edda wari nden eddaji bo wari je cergal be je mayde fuu nden ɓawoɗo ɗon kiitaji ɗi en jangi ɗo ɗi fuumaji ɗi wari nden haala julde wari nasti ɗumi on nastini haala julde caka ayaji ɗo to haɗɗo modiɓe sevi diga yasalunaka maza yunfiquna ha warugo hafizus ala salawati kiitaji ɗo ɗi fuumaji ɗiɗo wara shaniji duniyaru on tan shaniji maslahakuji duniyaru tan be no duniyaru ɓoosirta be kiitaji shari'a ɗi maslahakuji duniyaru to al'ada qur'anu to waddanima haala duniyaru sittirinte haala lahira bo to waddanima haala duniyaru sittirinte haala lahira kanjum ɓeɗo caka haalaji edda ɓeɗo caka haalaji tele be sherle so jomra wi hakkilane julde be julde cakare woɓɓe se ɓe laari nder modi ɓe wi kay haala ɗo jomirawo waddi ka ngam ɗume ngam nga wari ka ɗo waɗa tasyilu wala tansawul fadla baynakum wala tansawul fadla baynakum inna allaha bima ta'maluna basiru ta yejjite moƴƴe allah to ase to ni kiitaji ɗo ɗi fuumaji ɗi waddi ɗum moƴƴe allah je maslaha ko duniyaru nda ko ɓuri ɗi woɓɓe mo mbi ayaje ɗe en soggi ɗo ɗe fuumaje ɗe wari dow tartibu ɗume ɗe wari ɗe ɗo volwa dow maslaha ko duniyaru mana ɗe ɗo ño'a yonkiji on ɗe ɗo tarba yonkiji dow duniyaru to nda ko hoynanta yimɓe tarbiya ɗum on woni kanjum woni julde kanjum ɓe mbi hafizu ala salati haɗo wari dow shiɗɗayni arande wari dow tarbiyatu nafsiya nden wari bo dow tarbiyatu ruhiya tarbiyatu nafsiya en andi jomirawo wi inna salata tanhe anil fahshai wal munkari ko wala zicrullahi akbaru wallahu yalamu ma tasnaun hara gare suratul ankabuti to ayare ɗo nde wi hafizu ala salati en kakkilana julɗe en reena ɗe ɗume on woni renugo julde kanjum on a anda ɗume on woni julde man a anda ɗume on woni julde nden bo ko nde ɗaɓɓiti ko nde saawi e ko nde handitata no nde waɗirte wakkati ndey nde waɗete no haandi bo nde timmidata haɗo moɗi ɓe wi ha jawmirawo holli haala qur'anu pat qur'anu diga fuɗɗi ha timmi ha jawmirawo hollata haala julde fuu a tawan julde o wolwatande mujarradu
o lotande nde ɗo teɗini tan sey to o wi aqimu ko hafizu ɓooshe ko hakkilane mana ɗume julde be hoore muɗum kayre no nde woni ɗum suluku on hunde nde a waɗata suluku a nasta to a anda suluku ɓeɗo nufa mana no a wo'inirta jahangal hoore maɗa fuu muɗum nder maɗa be yasi maɗa a wo'inan jahangal hoore maɗa nder maɗa be yasi maɗa fuu no a yahirta kanjum on woni ha julde haɗɗo larani diga ndiyam be noneji muɗum nden be nagarɗam be sharɗiji muɗum be senwe be sharɗiji muɗum be nagarɗam be sharɗiji muɗum nden wara yotta ha maare hayre julde man julde timmudu nde en ɗo wolwa ka ko ndey en accata wollugo en ɗo wolwa kala ko heɓata ɓiɓɓe adama fuu ɗo heɓa ɓe ha yeebugo julde kala ko ayi heɓi ɓiɓɓe adama fuu jumlatan wa tafsilan heɓi ɓe haɗume ha yeebugo julde wakkati men seɗɗa to nangam wakkatiyel men seɗɗa en we'itinan no wolde ha julde ɗo amma pamarum man en anda no sahaba en annabijo sallallahu alaihi wa sallam woni seydna oumar o laatake ɓawo annabijo sallallahu alaihi wa sallam seydna aboubacar sey hokkimo on woni alkali wuro madina o jooɗi lebbi 12 wala mo waddi kiita ha maako o alkali on amma lebbi 12 wala mo waddi wullalu so hewtey seydina aboubacar o wi seydina aboubacar a hokki am kuugal amma wala komi huwa ngam mi hokkitima kuugal ma o wi to e ko fe'ata o wi to wonɓe nder madina ɓe ɗo be tarbiya annabijo sallallahu alaihi wa sallam ko moye andi ko woni dow muɗum waɗi ko moye andi haqqe bandum ko keddu muɗum hokkiti wala mo ƴaɓɓiti haqqe muɗum ngam mai wala haje kita alkali wala haje kita so o wi to e ko wo'ini ɓe banni o wi ɗo shago maɓɓe ha julde kanjum on wo'ini ɓe ha yehi warti ɓe wala haje alkali ha wuro madina wakkatiyel maɓɓe to julde to nde wo'inama bana ayare en tammi jangugo to Allah yerdi inna salata tanhi anil fashai wal munkari kayre nde haɗan alfasha be munkar fu alfasha kanjum woni bolle kalluɗe munkaru bo kanjum woni kuuɗe kalluɗe to ni goɗɗo oɗo hakkilini julde maako wala no o warira ɗum haɗɗo ɓeɗo gadda qissa feere lolluka debbo feere ha nder wuro madina ɗum zamanu tabi'ina en ɗum waɗi ɓe andaɓe en jonata ko inde maɓɓe o wari gorko feere waranimo tefirimo geddal so o wi ɗum o yerdi amma sei to juuli balɗe 40 ha julurde annabijo ɗo to juuli balɗe 40 nden waranamo ko nden bo hanko bo o taskani ɗum to oɗo ɗo juuli balɗe 40 ye'itayi debbo ha ɗum ɓeddi balɗe 40 ye'itayi debbo man sei tefimo e to alkawal meɗen o wi aha naneno na jotta kam to julde kayre feere mare nde tarban goɗɗo nde wo'inte nde waɗama a timmuduɗo haɗɗo kanjum annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wiyata wa ju'ilat qurratu ayni fi salat wa ju'ilat qurratu ayni fi salat ɗo wala ha ɓernde maako de'itita hanko annabijo sei ha julde to fi satanimo hanko annabijo to fi satanimo ko ɓe waddanimo habaru ñaɗɗum je suklata ɓe sei o wiya arihna biha ya bilal bilal setunu a de'itina en ɓerɗe ɓe julde hamɓe wakkati ɓe ummi ɓe nangi ha julde ɗo to ɓe yejjitu duniyaru ɓe ko woni ha muɗum fu haɗɗo wi'oɓe wi'ata ko anduɓe wi'ata to aɗo anda belɗum aɗo yi'a hunde feere nde welde ha duniyaru wana nde ɗo mari belenga ha duniyaru ɗon ɓaawo julde to a yii hunde feere weli a mangide fu a heɓayi julde on keɓɗo julde hanko andi belɗum julde to a yiɗi anda ɗum waɗan wa lalari o joom larari wiyata en li salati nurun azimun tushriku bihi qulubal musallina wala yanaluhu illa alkashiuna julde ɗo mari annura makka annura man ɗo kaɗo haska mana kaɗo yeyna ɓerɗe juuloɓe amma wala heɓoɓe annura man sei yankiniɓe monɓe kucu mana ɓeɗo yankini be terɗe maɓɓe ɓeɗo yankini be ɓerɗe maɓɓe ɓeɗo ha yeeso jomirawo to ɓeɗo ɗo hamɓe on heɓata annura man ɗo belenga annura ɗo sali ko ɓi adama tindina haɗɗo en waddata bolle jagorɗo meɗen baba jelani o wiyata sadu baba ɗo wiya en ko nayi o wi wakkati ladan setinta o umma o dilla juulurde o yaha o juula o wi belenga o nanata wakkatiyel man ɗo to irum belenga ɗo yimɓe aljanna fu ɗo nana belenga man nden aljanna belɗum
manan belenga o nanata o umman o dilla ha julde o ya o juula ɗo o wi toni yimɓe aljanna fuɗa nana ɓe ɗum belɗum ɗo nden ka aljanna belɗum o ko a famata ɗo wato timmudum belɗum ka ha jawmirawo woni belenga timmuduɗum ha Allah hatoy on goɗɗo heɓata Allah bo sey ha julde ngam nane ma ɓe mbiyan almusalli yunaji rabbahu wakkati el a wari kañum ɓe mbi kabbirago harminergo to a wari a juulan a harmini ɗo a harminani takle pat a husiti ɓerde ma haɗa ha Allah kañum juuloɓe hamɓe to ɓe wari ɓe nastan julde nastugo ɓe wurtande bo wurtugo to ñande a nastan julde ma nastugo dole a yejjita ko ɗume micciwe ko ɗume warata ko ɓerde maɗa sey Allah tan ngam nane ma diga to a habbiri a timmini ayi a wiyan alhamdulillahi rabbil alamina to a wi alhamdulillahi rabbil alamina jawmirawo no a woldata wala wasiɗa jawmirawo sey wiyanoy hamidani abbi to a wi arrahmanu rahim jawmirawo sey wiyanoy asna ilayya abdi to a wi maliki yawmiddin so o wiya majjadani abdi to a wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in so wiya haza bayni wa bayna abdi wali abdi masala wakkati el a habbiri ɗo to wakkatel man ɗo fa Allah on a wondi aɗo wolda na geccawol na wayi ɗume ba aa an may on ɗoyli Allah man kanjum waɗi a wala mata ɗum amma on ɗo a husitanno ha Allah ngam Allah ɓuri yiɗugo warugo ha maɗa banan dininta an no a yiɗiri mannata ilayya yamshi a tawi tum har wala tan to an ɗon yiɗi husutugo ha Allah man ɗo wakkatiyel a habbirta ɗo a nanan no ɓernde ma man nde nangirta nde hoota ha mako sey a nana kujeji ma ɗi pat maji ɗi ɗo sankita ɓernde ma ɗo husita ha Allah tan wakkatiyel man ɗo to ta ƴama belenga wakkatiyel man je ɓi adama nanata Allah riski en ɗum en rammiɗinan janngo en fuɗɗitan dow ayare ɗo ngam nde heɓa fassara ديدي تمودم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.